بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray wano woowiri non, en aray ɗo kadi yewten ko raɓɓiɗi fii piiji goo ko yimɓe ɓen heɓata difficulté e mum. Ino jeyaa e mum e wonande neɗɗo jogiiɗo ko wiyetee asma, e ɗulle ko ƴeegol. Haala Pular ɓe wi'a ƴeegol, ka anglais ɓe wi'a asma. On anndi si goɗɗo no jogii ƴeegol, haray himo mari lekkelun kun ɓe jonnata mo ka hôpital. E ko ƴettata kun ɗon lekkelun ko pompetee kun ni, pompay kun ka hunduko makko, fii no waawiran foofirde, o waawa hettude hoore makko, o iwa ko ɓitti kon. Jooni non neɗɗo si tawii wonii mo hoori ñalorma suumayee, hara mo jogii ko wiyetee ƴeegol, wiyetee asma kon, mo jogii kun pompirkun ɗoo, mo waawi pompude hara himo hoori. Kun ɗoo bonnataa suumayee makko on, inchallah. Sabu alhaali mo woni on, alhaali mo tawata himo hatonjini e kun ɗon. Kun ɗon non no ndaara tawa woni e makkun kon immorde e lekki. Si hewtii ka ɗenngal, haray no wayi wa lanɗan maa dihal ɓokkal ni, no wayi wa caawa. Sa pompii waɗay saw ka ɗenngal, saaya ɗon kadi. Maana feƴƴoytaa ka reedu, feƴƴoytaa ka lookoƴere, yaha ka nder reedu. Donc ɗum ɗon bonnataa suumayee on. No woodi goɗɗum goo kadi, yimɓe taway ɓe no jogii wano muusu gite, maa muusu noppi, maa ɗum hara kinal maɓɓe ngal no sonji ɓe, no ɓitti ɓe. Ɓe faale sintinde goɗɗum ka gite, maa ɗum ɓe sintina ka noppi, maa ɗum ka kine. Ɗum ɗoo no wi'ee chloramphenicol eye drop, maa ɗum ear drop. Ko chloramphenicol ndiyan. Lekki kin ko chloramphenicol wi'etee. Ɗum non ko ndiyan. Ɓe sintinay ɗum ɗon ka gite, maa ɓe sintina ka noppi, maa goɗɗum no ton hara ko sintintee ɗum ka kinal. Ko sintintee ka noppi kon, e ko sintintee ka gite kon, bonnataa suumayee on e konngol karamokooɓe goo. Woɓɓe goo wi'i ko ɓuri moƴƴude ko yo terto, hara o waɗaali haa o huntoo, o waɗa, maa ɗum si tawii woni o sullike, o waɗa, hara o waɗaali e nder ñallal ngal. Kono non, ko feeñi kon e konngol karamokooɓe goo, wondema waɗugol ka gite e ka waɗugol ka noppi, ella alaa e mum. Sabu tawde ɗum ɗon yahataa ka daande, yaha ka reedu. Ko woni o heɓay ko wiyetee hahhande seeɗa, kono feƴƴoytaa yaha ka nder reedu. Ammaa non ka kinal, ko hasii kon si o waɗii yolnde no woodi hakkunde kinal ngal e daande nden. Hino jortaa ka feƴƴoyi yahi ka reedu. Jooni non rentagol fii wota feƴƴu yaha ka reedu, ɓe wi'i wonaa yo waɗu ka kinal. Amma waɗoowo on ka gite, maa waɗoowo on ka noppi, himo waawa waɗde e konngol karamokooɓe goo ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe yaari ɗon wonndema ella alaa nde o waɗata, si tawii hawri o fellitii ko ka gite maa ka noppi o woni e waɗde. No jeyaa e goɗɗum kadi, ko tawata bonnataa suumayee on. Si tawii wonii goɗɗo hino defude, maa mo e fuuru bireedi, maa mo e fuuru kembu. Haray misal jooni ko goɗɗo sunnoowo kembu, o sunnay wongoroore leɗɗe, kembu yalta. Jooni non o poussière ɗoo, nguu nduggu ɗoo, nduggu kembu on, maa curki kembu on, maa curki oo ɗoo neɗɗo wonɗo e defude. Curki leɗɗe makko ɗen tentinii si hawrondiri ko leɗɗe kecce, maa ɗum ko leɗɗe ɓuuɓuɗe, ana ɗe loppi. Ɗum ɗoo fayda ko yimɓe wonɓe Fuuta ɓen. Leggal ngal no suurude. Ɗum ɗoo bonnataa suumayee makko on. Waɗataa suumayee makko on hay e huunde. Haray suumayee on no selli. No jeyaa e mun kadi ko tawata bonnataa suumayee on, nduggu ngun, si o yaltii, wano nduggu ngun ko immotoo nii, maa nduluuru ndun immoo, immina ndugguwi, o feewa fottude e ɗum ɗon, naata ka kine makko, maa ka hunduko, hara o waɗaano lincunka ka yeeso makko, sifa wano wonirɓe ka saaraari, wano Muritani, wano ko way wano muuɗum. A tawata hara ndugguwi no woodi. Ngin ndugguwi ɗon ko naatata kon e on tigi, bonnataa mo suumayee on. Ɗum no way wa ko goɗɗo jooɗotoo ɗoo wano ka men tun. Congi iwa ka iwi, ngi waɗa fip. O ŋaaɓa sundulla tun, ngi naata ka nder hunduko, warak, ngi feƴƴoya. Bonnataa suumayee on. Sabu o ñaamaa, o yari, o tewaaki kadi, congi ngi naati ka hunduko makko. Ɗum ɗoo ko naafiiji ko tawata bonnay suumayee nii. Ko woni non wano waɗugol chloramphenicol eye drop e ear drop, maanaa ko sintintee ka gite maa ka kine maa ka noppi. Ko ɓuri moƴƴude ko yo on tigi waɗu ɓaawo huntii e ka o sullii ɗon. Kono si tawii wonii tun o hatonjinii e mun, tawa maa tun o waɗa e nder ñallal ngal, haray si o waɗii ɗiɗiiji ɗin, ɗin ɗon karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no tabintini bonnataa noppi ɗin kañum maa e ka gite. Ka kine, hiɓe sattini ɗon seeɗa, sabu tawde yolnde no woodi hakkunde kinal ngal ɗoo e lookoƴere nden gaa. Fii wota ndiyan ɗan feƴƴoy. Sabu si ɗan feƴƴoy ko foti e fanɗude ko ɗan fanɗi woo, haray battinay e korka makko kan, e maanaa bonnay korka kan. Haray, inchallahu taala, darotowa ɗoo. En artoyay kadi e bawgal Jooma tabaraka wa taala e programmeji goo, wano mi fuɗɗornoo non sujet on hanki ka fii sonnaaɓe ɓen, en aroyay e muuɗum e alhaaliiji sonnaaɓe ɓen ko heɓata ɓe kon immorde e ƴiiƴe e ka labtaaneeji e testeji e ko ɓe waɗata sifa ɗin ɗon piiji, ɓe yaha ka gynécologiste on, docteurjo kippo fii affaire wano reedu maɓɓe ndun e ko way wano muuɗum. En yewtay ɗum ɗon kadi, inchallahu tabaraka wa taala. Haray kala tawɗo hino mari questionji ko faaletee lanndaade, haray si o waaway winndude ɗoo, mo waawi winndude. Si tawi o waawataa winndude ɗoo, mo waawi ɗaɓɓitude lan ka Messenger o page an ɗoo, o addana lan message ton, message vocal. Haray, inchallahu taala, mi jaaboto yer ko Allah anndintini mi kon e muuɗum. Si tawi woni mi anndaa, haray en naɓay ka karamokooɓe ɓen, ɓe wallito en. Ɓee ɗoo lanndii numéro an on. Numéro on ko +966 56 383 7488. Hay ko numéro on non, on tigi no waawi ƴettude on ɗon kadi, si tawi ko numéro an WhatsApp on, on tigi faala. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Neene gooto mon on, Issa Sall mo Pitawaare ya Lemiro, wonɗo Arabie Saoudite, Madinatul Munawwara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.